bandiraɓe ngari berlegol jamraji jamra tataɓo sappo tati lewru ndu lewru taske non ko ɗo woni natirgal ngal eɗen natoya ngol lawol to woni kotol ngol eɓe koota natani lessale ɗi calal mawgal mawgal ganna jamraji fof ko ɗo ɓe goni wonji sécurité no foti hewde hono dadiɓe leydi ndi ɓe bandiraɓe ɗo woni eɗen jahna dawrul awwal hono mana jamratu suhra o e on won ɗo hono ismo on jamra ɗum on jii si en keɓi en filmat ɗon sen keɓani jarno men jafoɗon men ɗon welta filmude kewal yimɓe ngal ɗum noon haalare inchallahu jarama andina ko ɗo woni jamra o on jii yimɓe ɓeddo jamra polojo o allah newni hano yimɓe kewani enen jahana jamra ɗiɗaɓo o kono jamratul wusqa ɗum noon haalaren toon kala kono wara o yimɓe kewa toon Allah waɗi garɗen ko law koɗo en gari law seeɗa ɗum waɗi yimɓe kewani sinno wona ɗum hay arde ha e nokku he weeɓani ala ko haale arde ha takko miriyel ngel werlo e jamraji he musidɓe tedduɓe on calminama on juurama guiɗo mon Hamme Sall ɗo e Mina hande woni timminde berlagol jamraji ɗi kewal gadiɓe wonno ga ɓurta ɓettude jarata ga foof gadiɓe ɓurta hewde ga hono laamu ngu na waɗa organisé kadi jamra o ko ni warta banggueji ɗi foof werlete wona banggue goto ɗum waɗi Allah waɗi kadi ina fewna ha fewi no yaaji ngal ɗo sahel fayde aɗa wawide ngal wawi wonde hedde kilométre ɗo fof ko jamraji ɗi wondi ɗo ina yaaji ha maayi ɗum noon musidɓe tedduɓe on calminama on duwanama yo Allah suura en danden e bone seeɗanuji suura en reena leyɗele men kala on jarama on jii gadiɓe de musidɓe on jii Allahu akbar on jii eyo ɗum wiya ɗo kadi ko dare huccire funnangue nduwaɗa molɗa kala kulla nduwaɗa kala ko jiɗɗa min daro o seeɗa min nduwa min ni woni funnangue o koni biraɓe enen jahana jamra mawɗo o en jeeyi ɗiɗaɓo o enen jahana mawɗo o musidɓe te on jii ndulaɗo woni nde wonno laamu Saudiya ɓen mbaɗi organisé ɓen golli leydi maɓɓe ɗi hikka ala ko ɓittini ala o tampini na golla ha feewi derga kadi ɗi ɓuuɓi ha derga ɗi ɓuuɓi ɗi waɗa organisé waɗa conditionna ɗum hono climat ji nan gaɗa ɓuuɓi koye lawol he tan wuuli seeɗa kadi hélicoptère uji ko ɗi jaaha ɗi ɗaɓɓa yimɓe ɗi mbaɗa sécurité otoji ko noon ɗum noon laamu ngu hinnima darima musidɓe tedduɓe heddi ko jahani jamra bariɗiɗo o ono jamatu kubra o won keddiɗa wonde kadi inchallahu en jottoro o joni ɗum ɗon min mbiya on kullu amin wa antum bi hayrin juule mo wuri on tawi duuɓi newne gartugol ɗo ko yaawi onne kadi ɓe garani ɓen yo Allah newnan on garon ga duuɓi musidɗo mon jiɗo mon kadi hay ɗo joni a yaari on jii oɗo debbo luttogaɓe jaɓani